Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hakka hamdi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Caggal yettude Allah ko julde neraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e juurade ceerno Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e juurade jokkorɗe meɗen ɗe ha woni sababu ɗum ɗo fo daña ewa haaldete mon ko musidɗo mon Ahmad Tidiane Dramé gorko mo Tigguere Siré en noon so tawi kalama woɗɗata guijulol, woɗɗata dondu, woɗɗata Ali Wuri, woɗɗata Chadel, woɗɗata Dande Maayo fof ko ɗo woni capital muɗum e oɗo Dakar. Yettere Allah, jokkodiral ngal Allah waɗi e wondigu mabɓe ko ɗum woni ko yettiɗo. Kala ɗo mbawɗa jeeyede eɗo mbawɗa ummorade sa ari Dakar ɗum natti e nder Dakar. Dakar ko yimɓe fof poti hen ko sifa mo ganduɗa nanɗo ruttinta neɗɗo tan ko Allah, ruttinta neɗɗo tan ko gueɗe lahara. E won noon galo e miskino e dañƴo e lamɗo e laamaɗo won ñalawma jettotoɗo kamɓe fof potata hen. Kono so Allah hokkima jiyaɓe Allah rokkoɓe mo ɗum gila aɗa wuuri ɓe duttinma e ɗum yetto Allah. Dakar noon woni ɗo ko lulde en mbi Dakar alhamdulillahi rabbil alamin. Allah waddi kadi sarkulleɓe e halfirreɓe jokkodiri. Yimɓe so tawi jokkodiri ay hay ɗemɗe mabɓe luɓodiran. Hay Dakar sa ƴeewi inde nde ko sarkulle. Nden so yimɓe jeehi nokku ɓe tenoyi walla ɓe mbañoyi e on saaha to ɓe lemminta bagasuji mabɓe ɗo sarkulle mbiyata ɗum ko daaga. Manam ɗum woni enen fof sen gari nden hay sukaɓe so tenoyi e bayda yagal e fof eɗen jogo tan ɗo joweten bagasuji men tenoyen garten ɗon kawren ɗon kaɓɓen gummoɗen ɗum wiyete daaga. aɗa andi ko ɗum woni ɗo saabu hay goto hoɗani ɗo, hay goto jeeyaka ɗo. Enen fof garat tan lemminen ɗo kala turɗa jeeya bagage so paari kadi enen fof ndendiɗen kadi kooten. ɗum woni noon inde nde e on noon a yaadi hen oppa hen e ko ɗemɗe luɓodirta on sifa. ɗum noon en jetti Allah ko faaro dendagal julɗo, ko faaro dendagal kala suufiyanke, ko faaro kala dendagal tijjaniyanke. ɗo noon wiyama so neɗɗo ari ɗo tan o dañi. heddi kay ko an neɗɗo o ganda sa ari ɗo tan a dañi won barkeji gonɗi ɗo ko ɗi naworma. Anne ƴeew barke ma o beele a woda ɓe naworɗa mbasa wadde ɗoygol ɓolol, mbasa wadde yewtere ɓolere. ɗum noon eɗen ñaagui Allah nde Allah jaɓanta en Dakar o. Allah kadi ɓoyna gurdam ceernajo ceerno Ahmad Tidiane Ba radiyallahu ta'ala anhu mo ganduɗa ceernagal mum ala sikke ala luural. sa yi ɗum walla a nani ɗum aɗa andi ko Allah meho ko laaɓɗo e ɗum. eɗen ñaagui Allah noon yo Allah heddumo ko juuti, yo Allah tabitinmo kadi ko juuti, Allah sellinamo sembinamo. enen kadi wonɓe e felo makko ɓe Allah tabitina en sembina en hedda en. eɗen ñaago Allah kadi kala garɗo ɗo kala ko addi en o addiri taw tan ko saabu l'islam, saabu sunna, saabu suufiyankagal, saabu tijjaniya, yo Allah timmitinano jomum saabu barke Qur'an karim. ononne kadi wonoɓe ɗum ɗo sababu yo Allah heddu darde moɗon. nde won noon ko takallamu tu'rafu haale gande ɗon. ononne wonto kettuɗon, onon hettuɓe e ɗeɗo gueɗe ɓe, yo Allah tabitino on, yo Allah ɓamtu on, yo Allah reen on, yo Allah addu jaam e leydi he, adda jaam e dendagal leyɗele julɓe kala. yo Allah ɓamtu l'islam, yo Allah ɓamtoɓe l'islam.
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكل. Yo alhamdulillah mare mu ora Allah tiga Allah gara ke takke be nyamoda ngani silama gundi agara takke ke be nyoda ngani e sufi kan ka gun no gondi adu tijani kan ka gun no gondi yereni daga nyai madina gunas daga Allah gadanya irata gan joppa gelli 1940 Allah danya alaji Muhammad Saidu adi e modinu ida meddema ma Allah ga ke hiki nyandini yere o wa Allah nyaga na gadi arna kedenge kane arna wurgi arna sabatindi sabu ke ana lislama gunya wurgini ana lislama gunya sabatindi ana lislama gunya dengene ka ginyani kuna Ahmad Jandrame girsire no nyani sare de beke o gara ga be gundo haga ngijulon da kanya an kanne kesu da menyere isu bugu yeray kenkuno wa Allah nyagana deri kebe ga yere Allah ga dori ti yere ti kebe arna atakandu usui iberi ibe mari deri suga kitane yere arna nyango usu dangen ho oga tangay nyamuru nay arno usu kisay gundo en no bangayenga alhamdulillah rabbil alamin arna shakti janakara le munga bondi to duna lolo ifare informati qur'ana barkenda horma alhamdulillah rabbil alamin salatu rabbi samadi ala nabiyil majdi